page 78 et 79 ka tafsir al-Qur'ana de sura 4. Allah dali lirrijali no wodani worbe ben nasibun gebal mimma tarakal walidani immorde ko yumma e be mayi acci wal aqrabuna e battondirabe ben ka endan. Walin nisa'i no wodani sonna be men kadi nasibun gebal mimma tarakal walidani immorde ko yumma e be mayi acci wal aqrabuna e ko battondirabe ka endan mayi acci. Mimma qalla immorde e konko fandi minhu immorde jawdi accandi ndin gorko e debbo fo no mari aw katura ma dum dudi fo e mun debbo e gorko hino mari nasiban dum ko gebal mafrudan fardangal. Wa idha hadara sitawama al-qismata sendore nden ulul qurba jomiraado battondiral ka endan tana o jeyaado e ronobben kono ko musido battido wal yatama ma dum al yatimajo wal masakinu e miskinabben goddo e be tawi gasa e sendude ndondi ben hibe sendude Allah dal farzugum haray okkorebe arsikebe minhu immorde jawdi ndi won don sendude ndin wa qulu lahum wala non be kadi qawlan kongudi ma'rufan newidi moƴƴudi. Allah dali wal yakhsha yuhulu alladhina be sendobe ndundi al yatima law tarako e hara kambe kadi be accono min khalfihim bawo mabbe durriyatan durriya hara ko kambe mayuno acci pay koy diafallu koy khafu alayhim hara kambe kadi be hulanno koy a be maybe kadi acci koy bikkoy kambe kadi ko non be hulirani koy falyattaqullaha e yobe hulu Allah wali yaqulu yobe wowlu qawlan kongol sadidan fewngol. Innal ladhina andena be yakuluna nyamobe amwal al yatama jawli al yatima ben zulman e hore tonya inna ma yakuluna andu ko be nyami fi butunim kandirdidi mabbe naran ko yite wasayaslawna araybe lonje sa'iran e yite etenge sa'ir nge yo Allah dandu e yusikumullah Allah on wasiki on fi auladikum fi bibbe modon men so mayi on accibe konno be sendirta ko mardon ko nani lidhakari no wodani gorko mithlu hazwil unthayayn yeru gebal rewbe dido ko jettata ko dum gorko goto jettata. Fa in kunna sibelat kenon nisaan ko be sonna be boy fawqatnatayni burbe dido falahunna haray no wodani be thulutha tata be didi ma taraka e ko maydon accikon. Wa in kanat stay acca don laatike wahidatan ko debbo goto fala harayno wadani mo annisfu feccere e jawdi baba makko ndi mabiro makko wali abawayhi hono wadani jibimbe mo ben dido li kulli wahidin goto kala minhuma mabbe as-sudusu jeegabal mimma taraka immorde ko acci kon in kana lahu silatan kemo waladun biddo fa illam yakun lahu silatan kemo kanko maydon waladun biddo wa warisa o enele haray corona tamo abawahu ko jibimbe mo ben dido fali ummi aray no dani yuma makko jelu as-sulusu tatabal. Fa in kana lahu silatan kemo ikhwatun nene gotobe fali ummi aray no dani yuma makko don joni as-sulusu jeegabal haray o yetata tabangal dum haray no dudi baybe yakade hebay do non fu ndondi ko sendete min baadi wasiyatin koy morde ba wasiye yusi biha ko dum woni e wasiyado dum awdaynin madun nyamande. Allah dali abaukum babirabe mon ben wa abinaukum e bibbe modon ben la taduruna on anda ayyuhum ko homboy mabbe aqrabu lakum burata on tanade burata on battinande naf'an ko wiete kon nafa faridatan dum ko farida min Allah immorde ka Allah inna Allah ande tun Allah kana walatika aliman ko andudo hakiman ko nyenyudo nyaawre makko nde walakum hinoda non nisfu fekkere ma taraka konko acci azwajukum sonnabe modon ben illam yakun lahunna silatan akibe waladun biddo fa in kana lahunna silatan akibe waladun biddo falakum rubu'u harahina wodani on nayabal mimma tarakna immorde ko be acci kon min ba'di wasiyatin immorde ba wasiye yusina biha mo be wasiyon awdaynin ma dul lesi ko nyamande ko baawo wasiyon ittama ma nyamande nde yobama sindon dindin sende wala hunna hino wodani be kambe kadi arrubu nayabal bay hina sengo woto mimma taraktum immorde ko onon kadi mayi don accudon illam yakun lakum silatana ken waladun biddo fa in kana lakum silatana ken waladun biddo falahunna harayno wodani be attumunu jeeta tabal mimma taraktum immorde konko mayi don accudon toujours onon kadi be sendi ko accudon kon wo min ba'di wasiyatin immorde ittugol baawo kala wasiye mo wasidon tusuna biha mo wasidon dum awdaynin ma dum nyamande si dum nyawli wa in kana silati ke rajulun ko gorko
mayɗo on yura suka lala tan ko roneteɗo jale ko fandarona jala mi mana o mara hiɓɓuɓe proche ɓe no wullamo ko ronayɓe tawa mara yurmede mayɗo on sabu ɓe hiɓɓa moƴƴa a wimra'atun ma ɗum ko sonnajo mayita kankadi ko roneteɗo jale walaw hara hino wodani mono ahun musidɗo gorko goto aw ukhtun ma ɗum bandirawo debbo goto fali kulli wahidin haray no wodani goto kala min huma e mabɓe as-sudusu jeegaɓal fa in kanu si ɓe laati keno akthara min dhalika hiɓe ɓuri ɗuɗude ɗon fam haray kamɓe shuraka o koɓe kafidiɓe fi sulusi e nder tataɓal ngal min ba'di wasiyatin immorde ɓawa wasiye yusa biha wasiyaɗo ɗum awdayni ma ɗum ñamande ghayra mudarrin tawata wona lorrayde wasiyatan ɗum ko wasiye min Allah immorde ka Allah wallahu Allah alimun ko anduɗo halimun ko muññiɗo tilka hududullah ɗum ɗo ko keeri sariya Allah ni wa man yuti illaha kala ɗoftiɗo Allah wa rasulahu ene laaɗo makko on yudkhilhu Allah nadaymo jannatin aljannaji tajri hino ila yiltodira min tahtiha sengole majji al anharu candi khalidina ko ɓe luttoɓe fiha e nder majji wa dhalika al fawzul azim ko ɗum ɗoni malal mawnugal ngal wa man ya'si llaha kala yedduɗo Allah wa rasulahu ene laaɗo makko on wa yata'adda o jaggiti hududahu keeri sariya Allah ɗin yudkhilhu Allah on nadaymo naran yiite khalidan fiha ko lutto e nder magge walahu tawa kadi no dani mo adabu lette muhinun hoynayɗemo haray kala ko gase toon ɗon landitade e nder darson qissaji wonɗi e mum ma ɗum sababu nuzul koni mum ɗo tafsire take yanye ɗo ko fimene wonɓe ekkitade ɓen kala ko faala ɗo yanyanede o nodday ka numéro téléphone ji 657